Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi salmini on, miɗo lanndo sinon e jam, onon e ɓeynguure mon nde. Ko faalaɗen yewtude ɗo, ko anndintingol fii toɓɓere yowondirde e ko fewndi kon Lagine, yowondirde nden kadi e Alaji Sellu Dale. Min muraadu ndun, saa'i woo miɗo yiɗi yohugol ka yahetee ton. Muraadu ndun ko fewndi ɗoo nii Lagine. On yi'ii ɓee pifiiɓe ɗoo laamu CNRD on. Ɓee ɗoo kala taskinooɗo no anndi e lebbi arani ɗi ɓe woni ɗin ɗon hinaa yimɓe fokkituɓe. E lebbi arani ɗi ɓe woni ɗin. Min naali dey ñande o ƴetti laamu ngu. Eɓɓooje ɗe ɓe waɗi ɗen, projetji maɓɓe ɗin no holli hinaa yimɓe fokkituɓe. On nanii ɗee balɗe ɗoo Bah Oury no wowli wondema Lagine no haani organisugol Coupe d'Afrique. Ñanden o yaltiino o wi'i ɗoo wondema électionji ɗi waawataake organiseede ɗoo e décembre. Ɗoo on min on ko ŋalɗini lan kon, hinaa ko CNRD woni waɗde kon. Ko tawi ka mooɓiɗen ɗon, ka wonɗen ɗon e dartaade Jibi adi toɗɗagol laamu ngun 2010. Jibi adi élection 2010. Ɗum fof ko ka UFDG wonɗen. Ko hombo ardi parti on? Ko Alaji Sellu Dale. Ɗoo on, no woodi wonɓe innude ɗoo nii, ɓee ɗoo faalaaka yo Alaji Sellu laamo, Alaji Sellu kadi wonay woni wa Ba Mammadu, e jamaa on alaa wakkilaade, jamaa on hino haanunoo waɗde goɗɗum. Musiɓɓe an tedduɓe, jamaa men on, enen ɓee yawotooɓe haqqillaaji yimɓe ɓen, en accay ɗanningol yimɓe men ɓen. En seeday dankorgol Alaji Sellu Dale wa boobo. Muraadu ndun Jibi 2010. Haa ka ndu fewndii ɗoo, jamaa on ƴettay responsabilité mun on. Ko haɗi sotta, ko haɗi marsa. UFDG, parti on no woniri non. Ɓe ƴettay responsabilité maɓɓe on. Ɓe ndaarita golle maɓɓe ɗen, ɓe annda haɗi marsa. Alaji Sellu Dalen no haani ndaaritugol golle mun ɗen, annda haɗi marsa. Si on ƴettii ko Alaji Sellu gollaali kon, on waɗanii ɗum yimɓe ɓen, on alaa wallude Sellu. Si on ƴettii parti on ko waɗata kon, on fawii ɗum ɗon yimɓe ɓen, haray on alaa wallude parti on, on alaa wallude Alaji Sellu. Ko mo kala jamaa on no woodi ko haray ko ɓe mankini, ko ɓe ɗuyti. Kono mi hoolaaki Alaji Sellu timmini fow. Mi hoolaaki UFDG timmini fow. Haa jooni ko innetee noo ko yimɓe ɓe woni wakkilaaki. Alaa ko yimɓe ɓe wakkilaaki. Alaa ko jamaa on okkaali ɗoo jawle. Jamaa on jonnii wonkiiji mun ɗin. Solution on Lagine hinaa CNRD habborte. Hinaa CNRD habborte solution Lagine. Ɓee ɓe maraa solution. Ɓee ko yimɓe ɓe wallata ɓe. Ɗoo kadi, hinaa jamaa on mari solution on tigiri. On waawde faamude? Ko Alaji Sellu Dalen heɓay solution. Min ko mon ko wolde ɗoo, Ko fanna ma hino tanƴina Alaji Sellu hino fokkiti. Min Alaji Sellu yaltata iwa fii ɗaɓɓugol laamu, mi aroya ɗo ñande goo ñaawugol mo. Min ko mon ko wowlude ɗo, ko fewndo ka waawetee heɓɓiteede ɗon. Kono si on inni, onon on dédouagnay Sellu devoir makko on, haray on faljini Sellu, on faljini UFDG. On waawude faamude. Jamaa on ko wakkili woo ɓaawo. Hino wayi wano fijugol 400 mètres. Mètre 400 on, ko yimɓe nayo. Ɓe jaaɓondiray woni. Si sakkitoro on yooli, hewtetaake. Awa, élection ko wi'etee kon laamu Lagine, ko non wayi. Dernier mètre on, ko fijata mo ko Sellu. On waawude faamude, musiɓɓe? Gibi 2010, goɗɗo tanƴinanooki 2023 ma 24 no waawi en tawirde ɗo ni. Kono haa jooni, hino woodi bobinayɓe haqqille yimɓe ɓen. Ara no anndi jamaa on, enen Ginen en kuuraasaaki, enen en ɗumannaaki. Musiɓɓe an tedduɓe, si muraadu ndun sottay Lagine, hara ko e juuɗe UFDG on, Alaji Sellu tigi de ndaarita e golle mum ɗen. Min mi innaali on nananay lan goy. Mi innaali on jaɓanay lan goy. Mi innaali on nunnanay lan. Miɗo anndi kadi on faalaaka nanugol ɗum. Kono ko ɗon solution o woni. Ko ɗon solution o woni. Fanna ma jamaa on yewtaali Sellu Dalen ko o haani ko waɗde. Muraadu ndun sottata. Muraadu ndun sottata. Gibi mawɓe yalti haa ka fewndii ɗo. En yi'aali hesun taw. Hesun non innaaka arata. On waawude faamude. Wonɓe ɓen felude ɗo yimɓe ɓen, no anndi jooni Sellu Dalen, on wa'ay woni wa Ba Mammadu, kan kadi o yahay woni o adda goɗɗo. Opportunité mo Sellu Dalen heɓi on, Ba Mammadu heɓaali ko wi'etee kon 40% on opportunité. Siraajo heɓaali 10% on opportunité. Jamaa on fof jonni ɗo. Yo Allah dandu Alaji Sellu yarde ni. Haray ko ɓuuɓata ko yoolike. Ko sabuna golle fow ko rawnoodi ndin. Golle fow ko rawnoodi ndin. E nder 2010, hari ko élection ouvert. Mo kala no tanƴina no mari doole. Hari Lagine hino añindira, kono yawondiraaka. Nii nii non, nii nii, hino añondira, hino yawondira. Ma woɓɓe no yawa. Anndi hari baapun no woodi. Ɗo, arugol Sellu Dalen ngol mooɓii jamaa on buy. Kono si Sellu yaarii ni, si Sellu yaarii ni, e fewndo saa'i mo fewnduɗen on ɗo, musiɓɓe, haray golle meɗen tiiɗay. Golle men ɗen tiiɗay. Ko waawi deblokude ndu ɗo muraadu nii ni? Hinaa CNRD, hinaa jamaa on, ko UFDG e Sellu Dalen. Ko kamɓe ɗiɗo fanna ma Sellu Dalen UFDG. Si heɓaali solution, solution ardataa e jamaa on. Jamaa on 2020 alaa ko jamaa on wakkilaaki. Aya woɓɓe no yalta ɗo inna, ko yimɓe ɓe wonno yaltaali. Ko yimɓe njelo surroyaaka berɗe. Ɗe ko musidɓe. Ko yimɓe njelo surroyaaka berɗe. Koye pay koye Bambeto. Ferotooɓe ɗon kaaƴe. Ɗi duuɓi ɗo fow. Ko en ɗum change ɗum wonno non ferorde. Gibi 2010 haa 2024. Goɗɗo heɓaali stratégie heso, ko innata ɓe ko ni ɓe faddorta, ko ni ɓe wakkilorta. Awa, musidɓe an tedduɓe. Si hiɗen faala yo Sellu laamu, en seeday e dankagol Sellu. Dankorgol mo wa boobo, ko innocent, no, ko yimɓe ɓe woni wakkilaaki. Terte ɗum, on ɗannina woni yimɓe ɓe. Dernière ligne droite on, e o combat ɗo, ko e juuɗe Sellu woni. Ko e juuɗe Sellu Dalen o woni. Sellu si laamaaki Lagine, défaite makko on ko e nder politique makko on jeeya. Hinaa ko o añaa kon tun. Si Sellu laamaaki Lagine, e ɗum ko o mooɓi ɗo fow, e ɗe balle ɗo fow, e nde sembinande ɗo fow, ko janfi Sellu go'o ko politique makko on. Hinaa wakkilaare jama on. Angal wakkilaare jama on. Hinaa angal mooɓaneede. Ko Sellu ndaarirata politique mum on. Ɗo acce yaltugol ɗo, inna no jama o wakkilaaki, yimɓe ɓen suusa, yeetelan ko politicien jo hombo mooɓana, ko Sellu mooɓana ko. Ko hombo yimɓe, hay Alpha Condé daroto ɗo yalta, si mo jogino wowla, si mo jogino militant ɓe ɓe Sellu jogi ɓen, haray no na ɗo o fewndino. Hande si ko Kouyaté fewndi ka Sellu fewndi ɗo, o ɓe ɓe o jogi ɗo, gibi 2010 haray no mo ka laamu. Si ko Ousmane Kaba, haray no mo ka laamu. Si ko Makanera jogi ko Sellu jogi kon ɗo, hande haray no mo laami. Seede innugol enen e mara militaire, enen e mara ɗum ɗo, yo Sellu ɗaɓɓu ko mara kon. Sellu Dalen gibi 2010. Ko neɗɗo wonɗo premier ministre. Ko neɗɗo wonɗo e fonction ji andi administration Lagine on. Expérience Sellu on ko ɗum servi mo. Sellu golli e administration Lagine ɓuri laamiɓe ɓen ɗo fof. Si ko goɗɗo gollitirde calcul, gibi 2010, haray no Sellu andi ko haɗi o laamu, hanno o ɗaɓɓino ɗum. Kono hiɗon jooɗi ɗo bimɓe kikiɗe yurmingol Sellu. On alaa wallude Sellu. Ko wallahi musiɓɓe. A memminono tun, si mi waɗi ɗiɗo vidéo ji, si mi gaynoy ɗo ko 600, 700 darata. On senditata ɗiɗo piiji. Ñande woɓɓe no noddal, on no adana ɗo inna, Alaji Sellu, honno, woynayi mi innu Sellu, ko mi innu Alaji en. Bawuri mi inna ɗo Bawuri. Konto problème woni. Ceerno mo Nene Mbo, mi inna ɗo Ceerno mo Nene Mbo. Musiɓɓe, ko onon wallitoto Sellu Dalen no sansiya. Mi haa jooni ko mi militant jo UFDG koy. Miɗo faala haa jooni yo Sellu laamu. Kono muraadu ndun Lagine ɗo, on seeda e felugol jama on. Jama on waɗi ko waawi ko. Si Sellu laamaaki Lagine, neene e baaba défaite makko on ko politique makko on. Hii. Ɗo hina kodduriye wonɗe yewde goy. Nde wowleten kodduriye ko si hunde waɗi. Ɗo e nde wadde ko ya dilli sababe. Wawde faamude. Ko ɗum wota en naatuɗo e yurmingol. No, si o laamaaki, si Sellu laamaaki Lagine, yo anndu angal ngal ko politique makko on. Duuɓi 10 arɗo woo ɓeydoto woni ɓiƴugol. A ndaaray an kadi no yaajinana hoore ma. O wawde musiɓɓe, duuɓi 10, on no duuɓi jelu. Hano ɗaɓɓino solution. Awa, he musiɓɓe an tedduɓe. Yo Allah dandu, yo sellu accitirde ni. Ka fewndiɗen ɗo. On faamude, ballal ngal fow ko yo ƴettu ɗatal hesal. Ballal ngal fow, si ɗum ɗo fow gasata, o waɗa ko Ba Mamadou wanno kon. O waɗa ko Ba Mamadou wanno kon. Kono si woni ɗo haa ko tata yimɓe ɓen sortori ɗo gooto e ɗiɗo. Negoy. A wowla e tun ɓe innama na, ko hennu e solution jogiɗa. Ko Sellu woni solution on. Ko kanko woni guide on. O wawde faamude. Goɗɗo landetaake ɗo solution. Problème Lagine on, ko Sellu présenti, ko kanko woni politicien. Hina blogueur jo landete solution. Hina jama on landete solution. On est guide parce que on a la solution. O wawde faamude. On est guide parce que on connaît le chemin. O wawde faamude, musiɓɓe. Mi wi'i haa jooni, mi ittaali ko mi suteni kon Sellu. Kono onon ɓe wonɓe yaltude ɗo ɗannina yimɓe ɓen. No ko jama woni manifestaaki, yaltaali ɗa, ko Sellu wowlan ton. Si en laamoto Lagine, ko Sellu laamoto. Hina min, hina an. O wawde faamude. Ko Sellu, hina goɗɗo o ndarantam. Himo mari gite. Ɓe wonɓe ɗaɓɓude laamu Lagine fof. Yeetelan ko hombo laami wano ko Sellu ko laami ko. Nego musiɓɓe am. Hay Alpha Condé wiyete no hecci Sellu. Bagage intellectuel Sellu on, expérience duuɓi ɗi o jogii ɗin. Hino duwa mo servugol. O wawde faamude. Seede e yurmingol Sellu. Kono yurmindirɗon Sellu wo yurmirte. A memminoɗo tun no ko jama woni wakkilaaki, ko ni en, ko Sellu haa jooni no mari kartal ngal o zuwali. Ñande o zuwi ngal ɗo wo o laamoto. Min mi inna, Elhadj Sellu doit rentrer. Min mi innaali yo Sellu hootu Lagine ni. Ɗum ɗon ko kanko ndaranta hoore makko. Kono si Sellu sabbori CNRD solution. Solution mo ɓe waɗata on ko taw laamu. O wawde faamude. Ɗo on, min ko mi toroto njaatigi men. E jama luttuɗon, Sellu yo ɗaɓɓu solution. Ina jama on landete solution. Ko ɓe landi kon jama on fow, jama on landi, on no waɗi. Ɓe landoto kaalise, jama on jonna. Ɓe landoto yimɓe, jama on jonna. Ɓe landoto honno wonkiiji, jama on jonna. On faamude? Awa, musiɓɓe CNRD ɓeeɗo on, ɓe ina fokkituɓe. Si Sellu sabbike solution ɓeeɗo on, solution maɓɓe on ko o laamotaako, o yahata e élection. Kono ɓa haa jooni ɗon jooɗi ɗo e sabbagol, no anndi jama on wakkilaaki. Jama Lagine on gibi en 58. Ɓe wakkiloraali combat politique, no ɓe wakkilori non ɓaawo Sellu Dale. Solution on ko e juuɗe Sellu woni. Yo welu mo mettata. Yo welu mo mettata. Solution fewndi ɗon ɗo ni, ko Sellu ɗaɓɓata solution. Jama on sembina. Hina jama on landete solution. Ko mentalité on ka UFDG no haadi changugol. Mentalité on ka UFDG. O yima ama. Il est facile de critiquer ce qui font les autres, plus difficile de réaliser. Min kadi, c'est facile de me critiquer ici. Ɓa an kada waɗa live. Nego musiɗɗo. C'est facile de me critiquer. Ko parce que an kadi a alaa e niveau analyse min mo mi woni on. Min miɗo critiquer de, ɓeeɗa eɗa critiquer de lan. Enen ɗiɗo ko enen woni golle men ɗen. C'est facile de critiquer, no wiirɗa non. An kadi waɗu live men jento ma. Ko sifa ɗe haqqille mon ɗo, ko ɗum joɗɗini. Ka UFDG, majorité on ton, ko yimɓe ɓe analysata. Ko yimɓe ƴetti tun parti on waɗi parti émotionnel. On faamu de, kala mo yiiduɗa. Non, il fallait appeler, il ne faut pas critiquer. Parti politique ko guerre d'idées. O waawde faamude. Ko haqqille, ko miijooji woni e nder parti politique. Hina yilto paɗe. Si hiɗon faalaa yo Cellou Dalein yaaru yeeso, on yeetto Cellou Dalein yo ɗaɓɓu solution on. Enen e Cellou en duwaaka fotude. Hina enen ɗaɓɓa landete solution. A wowlay tun ka UFDG ɓe yeeto ma, e, tu proposes quoi? Ko min inni no faalaa wonde président de la République. Ko blogueur jo inni no faalaa wonde président de la République. C'est à Cellou de proposer. Bureau exécutif, c'est on, UFDG, ko ɗum ɓe wonani ɗo. Hino way wano yo ngesa ronke remeede, ma maaro lella, ministre en agriculture on ara yeeto yimɓe, tu proposes quoi? On waawde faamude? Maa ka woni courant alaa ɗo. Inna courant alaa la Guinée. Negoy, ministre énergie on inna ma tu proposes quoi? An ko ndaygu faalaɗa. Yoɓa facture on. Ko kamɓe inni ɓe waɗay. Mura ndun ɗo, ko Cellou Dalein en tigiri ɗaɓɓata solution o. Ɗum ɗon yeete Alaji Cellou en. Yeete UFDG, ko kamɓe ɗaɓɓata solution on. Saa'i fotta ɗo ko ɓe, jama on ko jonna e hoore mum. Jama on ko prêt ha jonnugol ƴiiƴam mum. Ko yimɓe njelo maayi. Negoy. Cellou haa jooni no mari kartal ngal o fijaani. Yo Allah dandu non. Tata ko si ɓe yaltini mo ka course, o inna non yo fiju ngal ɗon kartal. Haa jooni ballon nen no ka kan Cellou. Ko Cellou ɗaɓɓata solution CNRD. Hina jama o. So heɓi solution, jama o soutenay. Kono jibi ɓe yalti, joɗagol ngol tun fanka. Sottinta. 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 On seeday dankorgol Cellou wa bebeti. Cellou memminanto hoore mum. O gollano o raɗora ɓe. Si o waɗaali ɗum, on ɓeyday kellugol ɗo. Ko ñande innoya ɗo hannde kadi o yahata élection wo. Ma o hannde kadi ko yo accitu parti on. Fowɗano. Innen kadi iwtiren ɓaawo goɗɗo. Musidɓe an tedduɓe. Musidɓe an tedduɓe. Ɓe wonɓe binde Cellou. Hiɗen torooɓe. Cellou si yaniri ni, ina kanko tun yani. Ko en fow. Si Cellou yaniri ni, hina kanko tun yani. Ya ƴettu doole ma fow, rondoɗa goɗɗo. O ronka yaltoyde. Si on yani, hina kanko tun hersinani. Mi ala wolde ɗo wondema si Cellou yani, ko enen yani, hara jooni ko jama o. Ko Cellou. Hino haani waɗugo ko yimɓe ɓe jikkiri mo ko. O waawde faamude. Musidɓe an tedduɓe. Lagine. Hina e juuɗe laamiiɓe ɓen solution heɓoto. O waawde faamude. Hina e juuɗe laamiiɓe ɓen solution heɓoto Lagine. Ko e juuɗe ɗaɓɓooɓe ɓen laamu. E juuɗe population o. Ko ɗum waɗi e vidéo on ɗo, Ko mi faalaa wi'ude, miɗo tori jeeji Alaji Sellu Dale, wota ɓe accu ɗee golle ɗo fof yeeboo. Ɗum ko gollaaɗo gibi 2010, ɗii piiji ɗo fof. Miɗo tori Alaji Sellu Dale e ɓe ɓe woni ɓen gollidude, yo ɓe ndaaru, yo ɓe ndaaritu ko gollaa kon, ɓe ƴetta pehe kese. Jooɗagol ngol ɗo tun fanka, moƴƴa. Si Sellu jooɗike ɗo fanki, CNRD ka ugginii ɗo, si ɓe ɓantoyike, fof wullay. Si CNRD jonnanii hoore mum ɗo solution, musiɓɓe, maanditee ko monon ko yewde. Waawde faamude. Ñande Sellu Dalen fiji kartal makko ngal, hay si ko sakkitoral ngal, hara hingal fiji, o laamoto. Kono jooɗagol sabboo ɓee ɗo ndaara ko ɓe waɗata. Si gaño ma fewji, kanko tun e hoore ma, wonde ka qaburu finoyta. Yo Allah dandu en hewtude to. Kono miɗo tori Alaji Sellu Dale e ɓe ɓe woni ɓen gollidude, yo ɓe ndaaru muraadu ndun. Ɗo yo ɓe accitude jamaa on, maa jamaa on accita ɓe. Ko sabuna muraadu ndun hewtii ton. Kala faalaaɗo Sellu, kala yiɗanɗo Sellu, ko Sellu innata ni ni yo ndaaritu. Ɓuri ko jamaa on innete kon yo wakkilo. Min non, ko fewndo ka ɓe waawi ɗo heɓɓitaade mon e wowlude. Woɓɓe goo hino sabbi haa laawo. Ko on sey jentotoyɗon ɓe. On faamude? Hino woodi yimɓe ɓe wowli wo saayi laawi. Ɓen ɗon ko felugol e jalnuri. No woodi yimɓe kaka fewndi ɗon ɓe wowlata, fii ya waawu heɓɓitaade. Haray, musiɓɓe an tedduɓe, ko mi Alfa Amadou Ɓuriya Jallo. Hiɗen tori, hiɗen jeeji. Haray yo Allah wonu ballo men lagin. Haray, salamu aleykum wa rahmatullah. Ko mi Alfa Amadou Ɓuriya Jallo.